Yero, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33. Kajja debbo so woni penaw kalto hurtoyi be virgule mamako Yero no wiyam fat oto wiyam noon do ko min haalata do alamu kaldumi do jinmi ko resde lembel e galle o ko an tan kaldumi mbimami an mbimi mbori yidi resde sabu lewru promotion lewru korka saɗa resa hen sohlani jogade kalis tottata tenge ko heddi ko watta musique watta dido affaireuji ñagotoɓe ñama kala hen ɓeɗon foof almuɓe gay ɗiɗon foof dañata hen amonta ɗo aɗa waɗa yangue yontere o wiya yangue lebbi joyji gasara ɗiɗo mbimi mboɗa naata e promotion korka ka holko fennuma ɗum sa wawa nangude hunko ma ƴeew mesalal ñoota ni fewani an Yero min haaldu an haali so yimɓe haali tan aɗa dadna haali ade haali nden haalta bone ala maka no wayi dadde ni noon wayi wonde posan mi yalte ma jin noddumami tan komi yalte ma sa yalte am curtoɗa non mi yaltatay ma sa yalte am curtoɗa min wondi ala hokka an ko min tan hakkude ma yalla min tan kalduɗa ɗum mboɗo yennana joomam ko an alamo kaldumi goɗɗo Yero horta e galle o mbimami e galle o alamo kaldumi min de mi ko haala an mbi way woppo way somi haali mbiya min de mi haalani aɗa jufna gabule ni aɗa wiya min de mi haalani to yimɓe haali tan aɗa ɗaɗna haala min wona ɗum ni toron pour da kam aɗa lelna haala mbimi oɗo de ko neɗɗo moƴƴo konɗo ko julɗo ko banum julde hay jif semorma surtout yimɓe tan on jif semon way oto haal an Yero waɗi e mbimi oto haal ane tonima ɗi raɓɓiɗi ɗi oto haal merde mbaɗa bone ma ha par mbiya sa witi kam mbaɗa bone ma mi waɗma ko boni komi guije yaaf yo dokko gueɗelam sertu hen somi nanti a haali haala mboɗo resa mi resani wallahi mi natata e ma hami gas yaaf fenoɓe endam mon fof ko endam fenoɓe ami mamam nuli kame ma badda yaw jam tan hol mamma an majji mamam aɗa andi kam mboɗo anduma mamam Amad Tidiane Amad Tidiane wonno koyde ma Amad Tidiane o wi omo yinma kadi ko jiɗɗoma ha gasi mbimi ɗum noon kanko yo deƴƴu hunuko makko ko min dogantamo hen ami an ka debbo komi debbo gonga ni komi cukalel kono won ko ponmi haalandema kanko wawata haalde ɗum ko jiɗɗom o yomo yinma o yiɗirma ko dewgal saabu Allah e nelaɗo muɗum kadi mi nani hakkude ma Yero ken sehilaɓe noon a haalnani kam ɗum kono mi nani ɗum aɗani ko jinmi goppa Yero paya e mamam Amad Tidiane Yero aɗa andi o wawana galle makko sahano kadi Yero suusa haydara o suusa bébé Aicha ko wiyata ɗo mo yinma ho jaggu mamam ene jogui bitikaji mum ene jogui galleji mum nan Fouta ene jogui guesseji muɗum so resima mo wawi jogadema ami a hanga ka Modou kellifaɗo nani haala ma
ila ngandu mi Yero mi anda mamma min ko be kalata Yero ko mi yandume Yero te joni no tolni ay biyam yida Yero tano ani yide mi innantamo Yero so mi handi mo haala Yero o wi yomi woppan mo Yero o wi yida Yero hande o yida Yero jango an non an borni pare ma gardata haali mi hedi mama sa yehi mbiya mamma so pare tan mi pare inchallah ami an wi non min wi non he hande mamam weltoto de ay goto caɗele wona billahi min mbaɗani caaka gonga yamen min goni de aɗa andi min mi wona cukalel ko mi mawɗo kelifaɗo gila go joom gallam sanki booyi wona hande mi waɗata ko boni mi haalata ko boni mi meeɗa yiidema ko boni mi jooɗo mi fatat Allah Allah ara Yero noon ko kalda ko ala mo haalade te minne kadi mboɗo yitnomo mi fenatama joni noon sa yawi mamma so pari tan mi pari ala caɗele e mi salmini mboɗo mi yettoyo galle mi weltima no feewi hande mamam ma weltode koko makko gasi kokko so gasi kadi min ɓeydat fewnanmo tan ala caɗele inchallah haade balde mami arɗo merci mi weltima merci nde minaji mi bonni hakkillam to dokka ham ko 15000 ujunnaji tati jimmi dokka mamam cappi boyo holon boy mi yehi galle boyo mama da bajji holon boy joni jaada galle boyo aado e ko kadda boyo mami yewtude makko min kaldi ko heewi de an o ayi ha galle boyo jindira makko kalda e boyo mi ha ton gita men be baddini kalan momi fof o haalani kam fof mama de dañi sens balu adandi holmo yidondirno kanko boyo holmo yidondirno e nde garda kaldu don de o virgule on o wi ko ano yid Allahu akbar dum betay mamma mamma metay anjire mamma ko jonta non mama ka ngari mawdi de her kadi pama andi Allahu akbar badam mamma de dara saha wumde ala mo darto kala debbo mo fo ndirno kayum heɓata ha hande ɗum rewi ay ñande min kaldata ñande hen mo sore makko kokko nde kanko ñande hen o bardi kanko ali bardude yam o par ce que o waɗi kam virgule o waɗi kam konngol mo ganduɗa mi komi ancé mama haalmi nana ay mboɗo sor kokko tan mi kam wona gorko andu ko haala mama wadde kanko yeehi hoore ma wi kam ko diwo wuddi rewi damal la ila adan ko weli hamen mo yinondirno no oppiri dum ni o fayemani min ko dum tan weli hamen tena do oppi on haalaade woppat min ko sehilam kalko kalam mami hen jaggu ay an ñaguinɗa am ko uña tati ñaguino mami dokkal mami ko nayi ale mam ka responsable andi neɗɗo fof allah waɗa so jibinama tan wonde suhata wonde mawɗo pulaade wiya hakkille wayno ko ni mesɗel ni so yene woynu cukalel hocci mawɗo hocci kono ko haqqille ɗo miijire heen an ka joom haqqille ka kadi an mbaɗa faami ayi ɓiɓɓe bamani fof aɓuren haqqille mama haali ko an a joƴƴi billahi kala ko wona mamma o yiɗa ha ay goto yiɗa joni woppat hasuminde woppat so heɓta woppat oppi ha laaɓi haala ma ƴewde garmi kalmi haala ma tan ko welti ko mama anaɗa yiɗade aɗa nana sangara sagataɓe sukara boomi ceeme daari en mamma ko sukara ceeme daari sangara sagataɓe mam addu mbaɗiyano ujunnaje 4 dokkanmami sabu weltade ko mbaɗɗa ɗo ko weltima boyne yiɗimi omo yinma no woni ceppi o ceppi o ceppi
kumba woppu ni somi heebi mami nulduma mbur min joganma kalisma kumba sa min joganma kalisma min dani ɗo mo ɗumen ɗum ko kumba sar ɓe bindani ɗo Kumba Sar ɗum wona inde Kumba Sar ko kumba woni ɗo ala ɗum ko motu waya ndaw Samba wona ɗum de ko kañum winno ɗum inde makko ko woni mi haalani ɗum an tri max ma o hoɗen keɓata hen gillo ndihen ha joni kalis mo bonmi yoɓede o hembo padata mo padata hembo padanmi min yo an yo enen foof tawde a yumnima kalna kam mate anda joni poɗɗa de ñanden mi yeehi IPRES to kono sa renaki ɓe mbi lewru hande lewru nduɗo ɓe yowat ɗum dow yawa e meeɗa yewde ɗum ha joni ɓe jogota ɗum est ce que wona Korka saabi par ce que Korka to IPRES hewata liggoroɓe de Korka mbimi lewru foof Korka a heɓanno kalis ma kalden gongo saabu an siko natta foti a nattat kala ko ɓe namni a tottirat ha timma no liggornomi de mi waɗi cotisation IPRES o mi waɗi Yero ɗum saabi aɓe joɓomi Yero hoto hoɗam hoto eto ni hoddemi hoto eto korite o nani ara il faut gila joni mbaɗa programme ari julde kala no tawruma nanguira julde ne noon mi jaɓani a jaɓani mi jaɓani hande mi jaɓani janggo a yahat litta kalis o gara pawa junggam ko potnoɗa ko fawde e junggam ha timma mi soroya hodde machine aji fuɗɗade saltade ƴettude ñootiɗe an liggi kalis o walla komin liggi kalis an liggi way komi joom suudu ma a dawata ko ni noon mbaɗa toon trimestre ya IPRES ko maire uji tan tawata toon babiraɓe fof maayi saabu abunde ko woni IPRES ko namdal warat wallay babiraɓe fof maayi min somi yeehi toon ko maire uji tan kawranmi toon aɓe jetta komi salaire uji maɓe jettata wona ɗum mi liggi ɓe liggaki noon wona min yahta toon mbaɗa addoya ani wuuri a addoyat ñande mayɗa fof mi addonoyma mi waɗa hen ko weli kam anani Allah no seeɗi min ubbatma mi ubba mam bayma an bayma gaari to ubbude o kam mboɗa andi korko rawane ubbi o haɗa Korka gasde momi ubbumo ɗo hen sa ɗum ubbi tan mi ubbuma sa ɗum wari tan mi warma ma laaɓ anani mi arani ko woni mboɗo mooli Allah min komi korre mi wawa wonde addu hen aɗa wawa buskile mi yiyani kalis mi ala kalis voilà ma dañ kalis noon sabu neɗɗo sa ala a réglat ndeeƴa anani a réglat ndeeƴa mbasa nasde ɓi janana haɗa lepta ɗum haɗa loro ɗum anani sa yeehi ha poɗɗa resde a jañat joom kala ko dañɗa totta joom suudu ma min noon a resata kam gadda kam ɗo hen hande dépasse manki janggo manki ɓawo janggo manki garta kadi ñaña fini mexe ma mbiya a ñaman goppa kam mi jaɓata ɗum bare ko joni dépasse am manki mi tottannomo dépasse mi ruttomi sodanoma somiso nde ñamda somiso ko sababu nde yam ko gandanmami ko no wayi hewde ni a wawa mi tottannoma dépasse aɗa weeɓi sekande mi sekanma no foti laaɓi cekanma no foti laaɓi cekanɗa ñande cekanɗa kam bo taske dari hay koride mbeɗako yaafomi ha taske fattat hay zéro bema nden hay goto meeɗa jettudema ha dow wima wonma bisu dow holmo dañɗa bisu won ɗo no mbaɗa judde ni heɓe ɓe juutirano noon kotake ɓe jekkitami an darnema dow sa ƴettani mino ɓuccirtoɗa kam aɗen ko kalantuma a wawa haal hakkali so a fowɗa no ɓuccirtomami amin mbaɗɗa asen alhamdulillah ko min noon hande kadi gartumi mboɗo andi ma wi ko jahani ko mboɗo ara amin ɓurda andude ɗum ɗon ko yidde tan saabu Allah e nelaɗo min so wonano mboɗo yinma mi décourage booyi mais sa yi mi décourage ani kadi ɓinguel ma o mi arat do omo dépassami ɗum fof mboɗo muña ɗum sababunde maɗa sababunde yiddamen maɗa hankkadi directeur o hande o noddi kam babiraɓe hewɓe ɓe ndendumi ɓe ganduɗa minen ndendi rappel minen ndendi heure momin keɓata
ɓen keeɓi hannde won keɓɓe hecci hanki janngo noon keɓatmi ko keɓatmi ko jinnomi namdadema so taw ko mariage dirwuɗo mbaɗata tan mais taala mbino ɗen ko mariage promotion min mbaɗata e lewru promotion o comme ça min noon mi yiiɗa jettude hen de haydara 325 000 keɓatmi an jewata ko jiɗɗa min mbaɗa ka gañɗa min gop eyyi mbimi noon haɗa kam addoyde ɗum yomin faam comme ça mi anda no kaldiranmi e bandiraɓam haɗa men ara Yero mi nanani ko kalda ko mbimami Yero eyyi Yero o foti laabi noddumami ɗiɗi Yero aba Korka no daro eyyi garda kalda ko kalata ko eyyi fatmami eyyi mi yiyanima non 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 Yero heɗomi eyyi ka kalda komi keɗiɗoma eyyi a hande Korka ka dañimi balɗe 15 mi anda balɗe 14 mi yiyanima min Yero mi wona min ɓuurumi ara kay Yero a ɓuurumi heɗotomi ara min a haali hami gayni mi heeɗimama a heɗotomi eyyi mi wona cukalel komi mawɗo kelifaɗo eyyi mbiyam laawol makko ala e dewgalam mboɗa fatma mboɗa muñanma joni noon ko heddi hen ko woni sa arti ɗo sa tawi kam mi resama oto haal haydara hande janggo tirimex janggo keɓanmi bawa janggo keɓanmi aɗa wayno ko cukalel kaldata min mi wona cukalel komi mawɗo kilifaɗo Yero a ƴewat ko kalata ko neɗɗo sa yiiɗi a wallude hoorema tawa a walli hoorema an a wallani hoorema min noon mi wona cukalel komi mawɗo sa arti ɗo sa tawa mi resama ganda kono ɗum kalnumami noon yo hokkami deeja min komi gorɗo ɗum mbimami ɗo e hakkude mboɗo ara janggo ɗo e hakkude mboɗo ara janggo omi anda bawo janggo ɗo e hakkude mboɗo ara ɗo gorko wawa arde ɗo haalde haala yimɓe a faami no mbiruma min ko iliman lam tardinimi o wino ko janoɗo marno lijjitoyde affaire sukaɓe nanggaɓe toon ɓe iliman laami hoore mum tardinimi kanko aɗano wiide kam o rokkata kam ko teŋirma mbimi eyyi mboɗomi fada mi wasa wadde basé e trimestre o après o rokkanimi noon gandum iliman ko haali ko waɗani ɗum ko kaldo kono wona badowo e so faami ɗum tagui haalaluji keewi kono aɗa andi min kay koye ma tan bardumi a ɓooyi haalde iliman lam on iliman lam min mboɗa andi fédération mboɗa andi iliman lam no fewi haalanta kam iliman lam fédération Yero e wallahi mboɗa andi iliman omo yidma Yes. omo hostinma hono makko ala waya noon kono o haalni kam ko waɗani ɗum ɓeydi muslim par ce que soko haali ko so waɗino ɗum mi resimnomo eyyi ɓooyi kono kasi joni noon ko tawɗa ɗo wona muudoma sa tawi mi resama ganda Allah noon haajiri sa tawa ka mi resama ganda ko noon Allah haajiri min komi tampuɗo komi korɗo Yero sakkomi tan saabu Allah e nelaɗo mum min komi korɗo ami aɗa yiiɗi eyyi min momi añi nden ha hande mi ɗum tan jinnomi famde gasi yo tan yo tampini kam o tampini kam no fewi o tampini kam ça va bien sawa aɗa selli de mawɗum no Korka sa wasa saba Yero mboɗo heppi haal ko kalata ko mi yahat jeere a ami ko woni an wona haydara Yero mi yahat jeere eyyi bon jinnomi wiidemo trimestre o janggo keɓanmi ɗum mariage o yonti mbimami a moƴƴi moƴƴi hoɗum mi yaafimama trimestre o mi yaafimama a nani ko kala 325 mbimami jeew mi yaafimama biyam jaɓani hakkude amen mi tampe haalaji ma saabu Allah e nelaɗo mum mboɗo ñaganima woppam mi woppuma a nani janggo keɓanmi trimestre o ya wallam ala e termine joni min moƴƴi mbimami ya wallam so e jamma ari tan mi ara hokam deejan seeɗa aɗa heewi haala ade 4 heures yonde mi ko woni ami tananta mi yaafimama joni mboɗo yarlo mboɗo yaafo woppam saabu Allah e nelaɗo mum biyam yiɗama min mi ala so wona biyam a nani ko kalmami ko haalama no heewi joni yarlomi tan jafata kam wallahi ami anda no mbami yiddema ni ɗum lawalam ala hen anda no mbami yiddema ni woppa gongol tan wallahi Allah no seedi ko an mi yaha tan jeere kadi min sa yinjinmami bébé Aicha ko debbam kono yimɓe sikkat ko cukalel ndesmi taw wona cukalel a suusamu
holɗum olomanima susama o ganduɗa somin naate suudu waya comme no ko binguelam lawollam ala hen mbimami ko dow kalata ɗum a nani de Yero oto merdina min komi kordo oto addanam yimɓe saabu Allah e nelaɗo mum min mi yahat jeere ɗum mbimami a nani opam haala mi yaafima ami woto gonno yakare walla janggo keɓatmi 325 000 sa yiiɗi 325 000 o mi ƴetta foof min rokkuma an jeewa no mbaɗirda mi yalta mi lijjita ko luurimo suud jeew ko kalta ko bébé Aicha so lelima e saram waya comme no cukalelle walla mala hen do kalata ɗum mbimi an Yero hokkam jaam Yero mi tampi e haalaji ma a nani Amadou biyam jabari wi oto mi wondema min noon ko biyam ko pasam oto addanam haala mi yaha jeere a nani tere mexo so ara ya jeewo godo ndesa ɗum mi tampi e haala ma Yero tampini kam ami ar jooɗo continue en ami ko 325 000 woni trimestre o mo rewma nguutude billahi mboɗo rewma nguutu billahi wallahi wattallahi Allah ne feeri mboɗo rewma nguutu gila Korka darani ha joni jamma kala mi hoydete ami kokko